assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurimon mi ñaganimon Allah moƴƴere kala toɓe pullo wawi wonde wonirde toujours ko ɗum mbimimo émission mo foyrenalankoɓe dartaki saabu ɗum eɗen jogui ɗo bandiraɗo gorko mo wona bande gorko soko on woni ceerno Ifra Seck toujours ko ɗum wimon o wimon maw ar o duusa mon e lewru korka he ha beltoɗon o haalna mon ko Allah wi ko nelaɗo Allah wi o haalna mon o yimana mon nelaɗo toujours ko noon mon ɗo addana men hande ceerno Mamadou Ba ma haalan men ko woni ɓuuri korka omo addani men kadi ceerno Haadi kadi ɓe jimana men nelaɗo ha beltoɗon mi salmini on mi juuri mon kala to ɓe pullo wawi wonde wonirde ceerno Mamadou Ba assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aɗa selli kay? en celli alhamdulillah. en calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e haaliyankoɓe kadi ne kuccitema oɗo saaha calminaɓe kalna men ɓuuri korka. inchallahu tabaraka wa taala eɗen mbiya bismillahi rrahmani rrahim wassalatu wassalamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin alfatih alkhatim annasir alhadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إني أسألك حسن الصيام وحسن الختام ولا تجعلنا من الخاسرين في رمضان. اللهم اجعلنا ممن تدركهم الرحمة ثم المغفرة ثم العتق من النار. اللهم يا كريم يا مجيب الدعاء لا تخرجني من رمضان وإلا وقد أصلحت حالي وأسعدت حياتي وغفرت ذنبي وتقبل طاعتي واستجابة دعائي. اللهم آمين يا رب العالمين. إن بلتما إن جتي الله تبارك وتعالى إن جولي النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي من وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. annabi mo ganduɗa kala jammo keɓɗen ko saabu makko eɗen mbiya sallllahu alayhi wa sallam. en jetti allah no feewi allah kolluɗo en kaɗo korka hikka o hollino en ni rawani enen e bandiraɓe men holɓe o holli hikka holɓe o hollani hikka. eɗen duwo yinoɓe ni rawani ɓe keɓani yiide ni hikka yo allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna. enen yiiɓe ɓe kadi allah hokki en yiide fuɗɗode woni bisimillahi yo allah hokku en yiide timmode woni alhamdulillahi rabbil alamin. min beltima e noddede ɗo e noddidede ɗo gawlo annabi sallllahu alayhi wa sallam e yaadiɓe mum. en mbiya en beltima no feewi e noddago ngu caggal nde calmitiɗen hettiyankoɓe men daariyankoɓe men malla mbiya yeeɓuyankoɓe men télé men Pinal TV ɗo e Bamako. eɗen mbiya dendagal daariyankoɓe ɓe bisimilla mum e kettuki bisimilla mum inchallahu tabaraka wa taala ko allah yiiɗi en ma en jubbu ɗum seeɗa ko fate ɓuure korka yeeya tawdede e bandiraɗo debbo o woni Mariata. eɗen mbiya marhaban bisimilla. ceerno Refsek yimanta men ɗo seeɗa tan nelaɗo tan haɗa men e fuɗɗode namde ɗe inchallahu rabbi. سنتحدث عن أفضل ما قيل عن حبيب الرحمن وأفضل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عن حبيب الرحمن وأفضل مصطفى من خلق على الأرض إنه أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كل القلوب إلا الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل
cofen cumben dimen muhammada jibinaɗo makkata ɓuraysiyu hasimiyanke kursuɗo madinata ɓi baba abdoullahi tan mama saybata moustapha koye hewde julde maɗa waliyaɓe ɓurdata yo allah newnan en e julde annabi moustapha kala jiɗɗo moustapha sanne ma feeñe ɓandu mum moustapha huwal imamul muqtada qa'iduna ila alhuda مغيثنا من الردى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما شاء الله woto waynam ɗo hannde de wona an ɗum tan sa ari plateau yiyata ko mami woy aywa ok bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗen ɗo gonde hannde e ceerno mamadou ba maw haallumen seeɗa e ɓuuri korka ceerno bisimillah bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنور بها وجوهنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح بها صدورنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطهر بها قلوبنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تروح بها أرواحنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تزكي بها نفوسنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرق بها عيوبنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تثقل بها ميزاننا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تسعد بها شقينا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشحي بها أزراقنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترفع بها ذكرنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تعظم بها أجرنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تمد بها أعمارنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقبل بها أعمالنا اللهم صل على سيدنا محمد تحفظ بها أسرارنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنير بها أبصارنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح بها بصائرنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقوى بها اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقود وتنفرج به الكرب وتقضى بها الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله إذن بي صلى الله عليه وسلم النبي من غندودا أجنغتو دum gotol Allah subhanahu wa ta'ala e malaikaji mun jangto e malabi sappo أفضل الأيام يوم الجمعة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه قبض وفيه النفخة وفيه السعادة فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي ñalawmaji ɗi kala ko ñalawma aljuma ɓuuri mawnude saabu ko on ñalawma bammen adama taga ko on ñalawma bammen adama telli e leydi ko on ñalawma bammen adama rutti e jomum on ñalawma gueɗe makko kewɗe ko on ñalawma ari wadde noon on ñalawma ko mawɗo annabi wi en kebbin julde e makko e on ñalawma wadde noon allahumma salli ala sayyidina muhammad caggal sen ɓenni ɗon eɗen kucca khayru yawmin talat alayhi shamsu yawma aljumua hadiseje ngari e ñalawma o no feewi caggal nde ɓennuɗen ñalawma aljuma eɗen e lewru ɓurndu dendagal lebbi saabu ñalawma nane hen on ñalawma ɓuuri dendagal ñalawmaji mawnude ñalawma mo ganduɗa ɓuuri ujunere lewru wadde on ñalawma ko ñalawma mawɗo lewru ndu ala ko darta e mayru sana on ñalawma lewru ndu ñalawma o koko suuɗa e lewru ndu
on ñalawma noon suuɗira noon ko ha yimɓe ɓe darta ɗum e lewru he a dartat gila e balɗe ma sappo gadane a dartat e balɗe ma sappo ɗimme darta e balɗe ma sappo sakket balɗe ma sappo gadane ɗe seeran ɓene kalna en ene ari e hadiseji annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko balɗe sappo yurmede balɗe sappo dewɗe hen ɗe ko balɗe sappo yaafuya balɗe sappo wattan ɗen ko rimɗinede e jeygol bisimilla ma sohna mariatu sa ceerno Mamadou ko ɗum woni ɓuuri korka bisimilla ma ɓuure korka ne keewi ɓuure korka ene heewi annabi sallllahu alih w sallam holko haali hen ne heewi ene jeeya hen annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi en qad jaakum shahrum mubarak iftarada alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu ljanna wa tuglaqu fihi abwabu ljahim wa tugliqu fihi shayatin holko oɗo hadis haalnata en oɗo hadis haalnata en ko ɓuure korka annabi sallllahu alayhi wa sallam wi lewru are e mon lewru hewndu barkeji lewru ndu farrama e mon horde ndu saabu ɓuure nana hen sa hoori an julɗo o damuɗe aljanna ɗe koko gudditte damuɗe jeygol ngol koko uddete cheytaneji koko tongete ala noon jeyɗo ngal ɗo ɓuural sana neɗɗo korowo wadde noon lewru ndu e ndu heewi ɓuure damuɗe ɗe ɗe guddittake sana lewru ndu timmi damuɗe jeygol ɗe ɗe guddittake jiɗmi wiide ha lewru ndu timma no damuɗe aljanna ɗe no guddirtake ha lewru ndu timma gila noon ñalawma mum gadano ha ñalawma mum wattan ɗum ɗo ko ɓuural manggal wonande hooroɓe lewru ndu bisimilla mais ceerno wonko jinnomi namnadema seeɗa mbiɗan nder lewru korka balɗe capantati ɗi foof ko ñalawma goto yiilito e nder hen ina wayno joni woɗɗere so tawi ñamlotoɓe e nder korka ɓe sa diwi ndun on ñalawma ni ko ɗum firti wayno sa ñamlima walla rewɓe ɓe juuɗe mumen jettoto ndiyam so tawi ñalawma o ɓennima e ɗum ɗo e sa yoɓoyini wayno ko ñalawma o korɗa walla eyyi ñalawma o dartete kono ko lewru ndu foof farla ko lewru ndu foof wajibu e dow ma dama a hellifama teskete noon e korka ko kellifaɗo ma dama a hellifama korka waɗɗimama en tanki korka ka waɗɗimama so tawi gantuji kaɗoji korka a jogaki ɗum hordema ko wajibu bada audu billahi min alcheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ɗum ɗo jomiraɗo subhanahu wa taala haalni en e korka ka farrama e men e ummatu muhammad sallllahu alayhi wa sallam hono no farrirano e ummatuji annabaɓe ɓennunoɓe farrama e dow men ha ɓeydoɗen hen hulde Allah ayyaman madudat ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji dottaɗi ayyaman madudat ñalawmaji ko ñalawmaji dottaɗi wadde ari e hadiseje annabijo sallllahu alayhi wa sallam ne wiya fagtanimuha ngalɗino ɗe e ɗiɗo ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji ngalu ko ngalu woni e korka e ñalawmaji ɗi wadde noon an julɗo o alɗino e majji mbiɗa sikki bandiraɓe musidɓe tedduɓe wodi koɓe paami hen e nder ɓuure korka ceerno gawlo annabi aɗa wawi dusirde men yettude nelaɗo seeɗa haade min artude namde ɗe ha joni hande ko min e ceerno ma hande kam laaɓan cal bandiraɓe rewɓe ko ɗum mbima gaare ɗo joni kon gontuɗo hajja quoi émission ko wattete hajja émission hajja ok bisimilla ma ceerno Ifra Seck sariman wa lal gawani
وتزل ذكر الأغاني صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني أيوة كل سودتكم تتاكم كتما كن فون تتاكم يدنجل دون تتاكم من جد مكتو دين صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني أيوة كنكو وني كولا دو الله كنكو وني بالي دو الله كنكو وني دو يا دو جمع نيند هن موسى نجيوما صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني والله كنكو وني كولا دو الله كنكو وني بالي دو الله كنكو وني بالي دو الله كنكو وني بالو ودينا صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني والله كنكو وني قرنا دويندر كنكو وني يرمد ويندر كنكو وني تفونو ويندر نيندنيا وتلام دودينه صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني أيوة كنكو وني تونا دو والله مرتدى بديرو والله نور ما قطو ممسلا تمبيني ينكن دينه صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني والله كنكو وني تونا دو والله مرتدى بديرو والله نور ما قدوم مسلا ينكني تمبن دودينه صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني والله سب ما كالحول تقرا غندفو سب ما دنانرا سب ما حيجلي نفيرا سنينا كالهكن جدينه صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني nyende penja dine joki nyende hen soro jipuki manna nyende hen oroki bindi diga do dine صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني المصطفى إن نادي تمال هورند إن مفتي غندل ردوندو إن سبيلا بال يدي أوني هودهم صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني والله يسوغو بوري لور نور دودن بندونو بوري نانجي جلبودن يدي أوني هينو همودن همي ما كوكو لودن صارما واصل الغواني وتذل ذكر الأغاني لمن يومون النبي كمان يمتن النبي تندي نورقل منكو النبي نفتو دن لابن دودينه صارما واصل الغواني
وتذل ذكر الأغاني والله يسوغو بوري لور نور دودة بندو بوري نانجي جلبودة يدي أوني هونده همونده himme makko ko lewde diine صارما وأصل الغواني والله وتذل ذكر الأغاني من يتقل من يومون النبي كمن يمتند النبي تندو نورغل منكو النبي نفتو دن لابن دودينه صارما وأصل الغواني والله وتذل ذكر الأغاني والله جدو النبي جنgo sumta londi no do mo jango dadata nyemti no womo jango hulata nyande hen woni nyal wodine صارما وأصل الغواني وتذل ذكر الأغاني والله جدو النبي جنgo sumata londi no do mo jango dadata nyemti no womo jango hulata nyande hen woni nyalgo dine صارما وأصل الغواني وتذل ذكر الأغاني aywa koino do e maga foli sabu ma min gandi dine jowino do e maga foli sabu ma min gandi dine صارما وأصل الغواني وتذل ذكر الأغاني non tampanen l'islam joken dem demen mawne poken hasidago engangungo nafiga gune ostadine ndeysaan ngoppi kam mi woy ala no roy acha go machallah ɗum nane ɗen ñaago jomiraɗo joom bawro yalla wattu men e jamanu Mamadou Moustapha sallallahu alaihi wa sallam e ceerno min noon miɗima e namde ɗe hannde ça va être chaud ay ko alano hen ma jultu hen jonga haade men e jokkude e namde men ha joni jiɗmi ko kalna men seeɗa holmo korka waɗɗi korka ɓuuri waɗɗade bisimilla en jetti Allah no fewi en jaari annabi wa sallllahu alayhi wa sallam kadi machallah ko yimete ko ne weeli yo Allah yoɓ moƴƴere awluɓe machallah yo Allah sembindade ɗe inchallah waɗɗi e korka no mbiruɗen ko kellifaɗo korka waɗɗi koye kellifaɗo kellifuya noon maale mum ene joni seeɗa maali kellifuya ene joni seeɗa so tawi a yi maale ɗe ɗe ngari e ma firti ko an a hellifama so yeehi ha lewru ndu yettima a hoorat yeru tan maale ɗe sifa majje ko maale joyi rewɓe ne keerori hen ɗiɗi tati ɗe ɓe ndendi e worɓe maale kellifuye ko wiyete maale kellifuye ko maale joyi ɗiɗi ko rewɓe keerori tati ɓe ndendi ɗum e worɓe ɗum ɗo rewɓe ɓuuri hewde hen rewɓe jeeyi joyi ɓe ndendi e worɓe tati eɓe ndendi e worɓe to banggue teskuya teskuya to banggue fudde leeɓre so wiyama leeɓre tan ko hakkude wuddu neɗɗo o e koppi mum suka so jibinama hay hunde arata ɗon kono so yeehi ha hellifama yiyat ɗon leeɓre ɗum ɗo ko maale kolloje ko kellifuye ene jeeya hen maale ko wiyete hoyɗitade hoyɗitade jam hoyɗitade koyɗol ngol noon firti tan
ko neɗɗo o fina o tawa comci makko ne canji, o tawa hen ndiyam ɗam ganduɗa ɗam ɗo ndiyam ko ndiyam koko yalti e makko, foti ko gorko foti ko debbo. ɗam ɗon ndiyam ɗaw tawata ɗon ɗam ko maale kolloje o helli faama, firti tan kanko neɗɗo o hoyɗa omo rende. foti ko debbo hoyɗi ene renda e gorko, malla ko gorko hoyɗi ene renda e debbo. ɗum firti koyɗol ngol. eyi maale tataɓe ɗe koto banggue duuɓi rewɓe ene wiya ko 15, 14, 13. worɓe wiya ko 16 kam so yettimo ɗon gorko o helli faama. foti ko kalɗen ko adi ko o yii ɗum o heeɓi ɗiɗon duuɓi o helli faama, foti o yiyani o heeɓi ɗiɗon duuɓi o helli faama. debbo joni so fuɗɗima yebde duuɓi 13 en ngabbude 13, 14, 15 sikki ala o helli faama. kanko gorko o hebde mo 16, 17, 18 o helli faama. kanko debbo o kala ko waɗɗi to banggue yummakko dewal Allah waɗɗimomo on saaha. kanko gorko o kadi kala ko waɗɗi jinnaɗo makko gorko waɗɗimomo oɗon saaha. kala ko on namna banggue diina kanko ne o namnete banggue diina. so acci juulu makko o namnete, so acci korka makko o namnete e gueɗe keddiɗe ko fati e dewal Allah. ɗeɗo tati kamɓe ndendi. ɗiɗi ɗi rewɓe keruri ko to banggue fiilade, gorko fiilotako. fiilade so naate règle, so yi ella, so debbo watti yiide ella firti ko maale kolloje o mona helli fee. ɗo gorko o rendani mum kanko tan, rewɓe tan keruri ɗum ɗo. ɗimmel ngel kamɓe rewɓe keruri to banggue sowade, gorko sowotako ha ɓeydo faamede gorko ɓamata reedu, ala ko debbo ɓamata reedu. ɗimmel ngel ko ɓamde reedu, gadanel ngel ko fiilade. ɗeɗo ɗiɗi so yanti e tati ɗeɓe ndendi e worɓe ɗe wona 5. ɗeɗo maale so gaare e makko tan firti ko helli faama. juulu waɗɗimomo, dewe Allah ɗe fof mbaɗɗimomo en tanki o heeɓi ɗiɗo duuɓi. juulu waɗɗimomo ko noon kadi korka waɗɗiri e makko so korka darima. ma dama korka ka tawi omo selli o ala e ɗangal o hoorat. somi faami namdal ngal kay bisimilla. e joni holmo korka waɗɗaki? korka waɗɗaki mo helli faaka, ko wayno cukalel. korka waɗɗaki kangaɗo, korka waɗɗaki mawɗo donkiɗɗo, mawɗo yaha heɓa âge ganduɗa o ronkiti. so waɗi mintaji hunde o yarani addanammo caɗele, malla o ñamani addanammo caɗele. oɗo firti kala ko hoorɓe keeɓi baraji, madama mo hooranno ko adi jobdi makko ne continue. eyyi kono noon o ñamminan tan oɗo mawɗo. kangaɗo o tesketaki nde wonno mbiɗen ko kellifaɗo, suka tesketaki wonno mbiɗen ko kellifaɗo waɗɗi. eyyi ɓeɗo ene jeeya e ɓe korka waɗɗaki. ɓeɗo ene jeeya hen eɓe keewi. en daɓɓiɗino ɗon. korka waɗɗaki to banggue rewɓe, rewɓe piiliɓe. debbo so yeehi ha fiilima korka waɗɗakimo, juulu waɗɗakimo. juulu ngu o yoɓoyta, kono korka ka o yoɓoyat. ɓesɗo muyninowo dero kecco korka waɗɗaki ɗum, saabu ko wonki o reeni ɗon. korka waɗɗaki gonɗo e ɗangal, kono noon so hoori
baasi ala hen. mais garten to debbo muynowo ɗo debbo muynowo joni sa tawi ka ɓesɗo aɗa hawre lewru korka après aɗa yoɓoy walla waɗɗakima tan wiyat yoɓoyat ko farilla noon korka ko farilla wona ɓuural ko farilla en tanki mbiɗen ko pawanguɗo so selloyi o wi on ñalawmaji garoji en kaali d'accord famama kutiba aleykum siyam kama kutiba allakum tattakuna ayyama madudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin ɗo konngol Allah on gonɗo e ɗanngal o hoorata kono omo yoɓoya on pawanguɗo hoorata kono ne yoɓoya joni mbiɗa jogui ɗo question goto pour nannude e nder ɗum ɗo hene wayno joni ɗanniyankoɓe men wonɓe toon to France walla Amérique liggey moɓe liggoto o ene ɓurtuɓe doole so tawi e nder lewru korka ɓe mbawi ñamlade ha ɓe ɓamoye congé ɓe jooɓa est ce que ɗum ne dagui korka to banggue liggotoɗo liggey ma forata ha pukka korka e dow ma e to banggue saria gonɗen haalde a heɓata liggey hay foora e ma kene tagma ñalmade korka malla fukkude korka e dow ma nde wonno korka ka woni farilla e dow ma ɗanngal ngal kene yiɗa ya dartoya ko gurduɗa e ko gurnirɗa kono noon korka ka kan woni e farilla e dow ma calɗi l'islam joyɗi banggue ɗanngal ala hen kono korka nan hen korka watti ɗum nayyi joktu nayi ɓuuri donc sendiri ɗon min jeeyana ha to Mozambique toon to Kadiatou Gannès madame Gannès neldi kam oɗo abe ma ɓornimo neldi kam ko bourmoussaji ɗiɗi lobbi yomo waɗir ɗum korka miɗe wiyamo Gannès makko yo Allah yoɓmo kala to wawi wonde wonirde en calmini Mozambique naaɓe en calmini ɗanniyankoɓe kala en calmini yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala to mbawi wonde wonirde e nder lewru korka he ceerno Ifra Seck aɗa wawi jokkande men kadi par ce que a yiide tan jimani men annabi sallallahu alaihi wasallam inchallah machallah min ɗon wela kam nihla no fewi nikluma de min kam ɗon sato joni woyna kam seeɗa wal kanzu fi darayni fannaylu nayluhu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa al kanzu fi darayni fannaylu nayluhu wa man nalahu qad tamma wallahi fadluhu Mustafa lahul kasbu wal i'da'u wa abdun wa halluhu jadahul jada sayyidina Muhammad sallallahu alaihi al-fayyadu wal wablu shaykhana Umar al-Futi talwi wa bi sayyidina Muhammad ولا البسط مقبود ولا الباب مرتج وي مصطفى تمسك به ما عست لا تنس فضله هو الأروة الوثقى مصطفى ولا تلقى حبله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإذا رمت رضوان الإله فكن له جليل الجدى تغسى البرية زله مصطفى وإذا ضاقت الأحوال فاستعد أدله وإن دن ما يرجى فدر أنت حوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيخنا عمر الفوتي وي ألا إنه بشرى لنا قبل خلقه ودعوة إبراهيم أعظم بإتقي تنو واللم مرجع النبي من فديد رسول الله تنو واللم مرجع النبي من فديد رسول الله أرجي من النبي مصطفى نون دنيو والحاسفا أرجنا والله بمصطفى نيو والحاسفا أرجي من النبي مصطفى دنيو والحاسفا أرجي من النبي مصطفى دنيو
omo yimɓe jinneji tagira kanko wiyete rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa ayyo omo yimɓe jinneji tagira kanko wiyete rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa jiɗɗo annabi koye malaba jango dane rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa ayyo jiɗɗo annabi koye malaba jango dane rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa ndeysan wullu am fettonayo cofta armantu annabi rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa ndeysan allah yiɗi annabi jonele ɗon letinoy ya rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa ayyo allah yiɗi annabi joneli ɗum yettinoy ya rasulallah arji men annabi musoɗaba ndeysan ɗum ne yo welle ha safa haɓe gañoma walla poola soppuwar ya rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa ayyo ande pewji no warde annabi men allah jingani rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa moyata ande pewji no warde annabi men allah jingani rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa maduba ande pewji no warde annabi men allah jingani rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa annata so ande pewji no warde annabi men allah jingani rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa non ɓurɗo feri maka fay madina jaabi rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa madina bisimima ɓurɗo windere jam ay ya rasulallah arji men annabi musoɗaba ɗum ne yo welle ha safa eke madina bisimima ɓurɗo windere jam ari ya rasulallah arji men annabi musoɗaba wallahi ɗum ne yo welle ha safa nden non madina bisimima ɓurɗo windere bajjo aminata rasulallah arji men annabi musoɗaba ndeysan ɗum ne yo welle ha safa ifrasek serenga mela ɗoyiɗi goppa kettoɗa ɓure rasulallah tinno wallam mboɗo jara annabi men fodayedame rasulallah pinal tewi hande o jamma julɓe gimme mawninen ya rasulallah tinno wallam mboɗo jara annabi men fodayedame rasulallah talo hande o jamma julɓe gimme mawninen ya rasulallah tinno wallam mboɗo jara annabi men fodayedame rasulallah ardi men annabi musadafa ɗum ne yo welle ha safa tinno wallam mboɗo jara annabi
annabi men fodeye dame rasulallah nden yimmoɓe annabi Musa dafa nadde ɓe aljanna koko defa aha tinno wallam mboɗo jara annabi men fodeye dame rasulallah innoɓe annabi Musa dafa nadde ɓe aljanna koko defa aha tinno wallam mboɗo jara annabi men fodeye dame rasulallah bimɓe fiɓi ɓe fiɓtata wonde am a abada gawlo Musa dafa aha tinno wallam mboɗo jara annabi men fodeye dame rasulallah gawlagunoda menotoyo hadi komantoyde Musa dafa aha tinno wallam mboɗo jara annabi men fodeye dame rasulallah koyɗoyɗi am jimi jam jamam Allah huwime mantu Musa dafa aha tinno wallam mboɗo jara annabi men fodeye dame rasulallah lek ya rabbana ya malikal kawnayni ina ilahi sharrafi darayni amatanallah ko ala dinin nabi wa hubbi sheikhina al-imami طيبي آمين آمين نستجب دعاءنا ولا تخيب سيدي رجاءنا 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 بم رجاءنا بم رجاءنا بم رجاءنا بم رجاءنا بم رجاءنا بم رجاءنا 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 أنا بمرجا أنا بمرجا أنا بمرجا أنا بمرجا أنا بمرجا أنا رجا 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 أنا بمرجا أنا بمرجا أنا رجا أنا بمرجا أنا وببنته وببالغا وابنيهم سبطين أعلام الهدى وبسابه وتابعين لهم فهم ساداتنا عن المكارم والندى فرج زقام العبد وكسف كربهم يا خير من مضى الأساة له اليدا فرج هموم المسلمين وكربهم يا خير من مضى الأساة له اليدا فرج هموم المسلمين وكربهم يا خير من مضى الأساة له اليدا يا ربي bandiraɓe musidɓe tedduɓe ceerno Mamadou Ba waktu o yettima machallah ceerno Ifra Seck salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala daaro Pinel TV windere kala to mbawɗon wonde wonirde ko ɗum mbimon e nder lewru korka he eɗen ɗo gondi Ifra Seck wi kala ko Allah wi ko nelaɗo wi ko ɗum tan arata duusira mon ɗum toujours chaque mercredi 16h à 17h ngari jodɗon e jees téléji mon daron ceerno Ifra Seck mo addana mon ceerno kadi waajo mon haalna mo ɓuuri korka ko ɓuuri yiɗede kadi e korka ceerno Mamadou Ba bisimilla mane mbaynata bandiraɓe musidɓe tedduɓe duwonɗamen enen saaha goɗɗo inchallahu rabbi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah mawɓe men mbi ko weeli yonata kana ko heɓa hen ene yon machallahu waɗi fayida en beltima no fewi min jarnima kadi ewa équipe awluɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam kamɓe kam ko ɗum ɗo tan woni darde mabɓe kala to ɓe nodda madama ɓe noddira ko ar yim annabi sallllahu alih w sallam koɓe ɓorniɓe paɗe eɓe paasa eɓe peesa yaade tawde jomum ɗum mbiya tan yo Allah yob moƴƴere annabi o kam so tawi a tampani ɗum a heɓan jobdima ha timma inchallah calmini kanko équipe o kala anne kadi an journaliste o sohna Mariatou Guissé min beltanimama kadi e darde ma machallah ko noon kadi beltornorto en dendagal yeeɓiyankoɓe men dendagal kadi golloɓe ɗo e télé ɓe foof en calminiɓe foof kadi en beltanimaɓe ɓe foof kadi ɓe duwanama e golle ɗe nde Allah tabitta e juuɗe mabɓe Allah yeɗaɓe hen arsugu ha yaaja inchallah sa nani golle tan kañum e arsugu yadata
so tawi tan aɗa heɓa hen ko nafatuma ene heewi e tabita e junngo ma yo Allah waɗirin noon denndaangal gooto e gollooɓe télé o fof inchallah en calmini kadi gonɗo sababu garal men ɗo woni kanko ceerno Ifra Seck e denndaangal équipe mo ɓe garani ɓe jinnaɓe men ɓe kadi en calminiɓe ɓe fof en ndewe inde mabɓe en calminiɓe ko noon kadi calminirten seereɓe ɓe kala noon kadi calminirten galleji men diina ɗo e leydi men ndi inchallah galleji talɓe ɗi galleji sarifaɓe ɓe fof en calmini hay goto en jejjitani seereɓe men kadi jangguimɓe men to Nioro wuuro men Gadiaba Kaƴel e wuuro men wuuro Baba Awoyni fof kadi en calmini denndaangal hettiyankoɓe denndaangal daariyankoɓe seereɓe men deeji kadi en jejjitani ha Sambalamɓe Misra en fof kadi en calmini inchallahu tabaraka wa taala no mbiruɗen ni ko weeli yonata ko heeɓa hen fof tan ko noon kadi calminirten wuuro bandiraɗo debbo woni Sewnde wuuro Maboɓe inchallahu tabaraka wa taala mataw ko ɗo woni ceernajo yi salmini Alassane Guissé ko almude jangguidaɗo to wuuro men Segel kanko no salminama ɗo ha kayi e denndaangal daroɓe foof so jettima deeji a haali ɗo deeji so jettima ɗon deeji miɗo salmina ceernal ceerna walliyaɓe soko on woni ceerno Massirou Ba mi salminima kanko ɓesgu makko kala yiddemo Marta Linda tout le temps an neldam vidéo ji mi ceerno Massirou ya waɗe téléchargé salminama o juuɗama o yettama o manama hanki kadi wonno dude kam wi an Marta an kam an émission ma foof kam hono foti ɓamirtaɓe ɗon mbimi ala ɓeɗo ko saabu Allah tan garirta télé ɗo saabu Allah e nolaɗo mum saabu nolaɗo ɓe garirta ɗo pour yewtude mum mi haalnaɓe e nder émission heɓe paama min dirani moon ujunnaje sappo min dirani moon ujunnaje nogas hay passe mi tottani moon on ko tawi kamɓe ni garatoɓe gayraɓe dokka kam kaalasomi hoota a yiide donc eɗen calmima ɓeɗo almuɓe laaɓɓe yiɗɓe golle mumen waɗɓe fayida ha joni toujours ko enen tan enen fof ko en gotum kala ɓi pullo to wawi wonde e wonirde ko ɗum mbimon leñol ngol mono fof waɗa hen ko wawi yalla ɓamto men ɓamtore leñol ngol ya Allah ya barke salatul fatiha mono fof nana waɗira hen saabu Allah ko noon tan dokkodiren juuɗe dokkodiren ɓerɗe se mbaɗi noon tan leñol ngol ɓamtoto ngo yaran yeeso donc mbiɗa salmima ceerno Ifra Seck ha joni e tampere ma heegue ɗomka lewru korka he gara e nangue garda e almuɓe ma pasuji mon e foof hay hunde haydara ko namdi ɗon kam on calminama on juurama on jettama on manama yeeɓiyankoɓe mbiɗa salmina mon Papa d'Amour soko on woni Bocar Guissé guila ɗo ha Kalabankura AC toujours mon tan jooɗi e télé hewmo dara kodde makko awa joni kam wiyata ko alhamdoulillahi Marta koɓa toujours son ɓorde o mesuji ɗi tan wiyata ko an Bintu oppu mees awa joni kam mbiɗa andi so yi oɗo émission mo welto par ce que nde Ifra arɗo ɗo fof tata ko mbiɗa hijja mbiɗa wonti ɗo hajji mbiɗa salmina mbiɗa wiya Guissé Mabo kanko e pullo makko soko on woni Samba Ba Samba Koriga guila ɗo ha Misri Verti Kalabankura aussi mi salmini on mi juurima on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh enen saaha goɗɗo inchallah rabbi on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe